Brèche. Musidɗo, ko saɗi ma ko tooli, haray mi hiwrike ma innde ma, yettoode ma, kala ko wontirɗa ka laalagal aduna. Taw si jam e kisiyee no duuli e maaɗa, an e ɓeynguure maaɗa. Menen ga ko jam e kisiyee woni kan. Yewten fii Brescia. Ko honto woni Brescia? Ko homɓe woni ɓe Brescia? Ko honɗum woni Brescia? Ko honto Brescia hikkori? Fii ɓe anndaa ɓen, Brescia ɗum ka toujours ka nord Italie woni, senngo ka innirten non, senngo ka nano maɓɓe. Brescia non, fii ɓe anndaa ɓen moƴƴa, ko saare tawaande nder Lombardie nden, ɗum woni takko Milan. En yewti fii Bergamo, en yewti fii Treviso. Hannde ko saa'i maɓɓe kamɓe ɓe Brescia ɓen. Brescia ɓen non, fii ɓe anndaa ɓen, kaka moodi baaba, Alaaji Baaba Galle en woniri ton. E mawɓe men buy daraniiɓe en woni ka senngo fedde ɓantal Fuuta Jaloo. Brescia, kaka musiɓɓe men buy Fulɓe, Gineyenɓe woni wuurude, woni heɓude arsikeeji meɗum. Ɓay miɗo waawi on anndinde, no gasa Brescia hino tawaa e ca'e ɓurɗe ka pullo, ka wiimi en hiihi, ɓuri daakaade e nder leydi maɓɓe ndin ɗoo. Maa non kadi, en haaltaa Brescia, ronken haalde fii Ethnie Sans Frontières, ɗum woni kamɓe moodi Ibrahima en, addunooɓe ɗoo Habib Fatako en, addunooɓe ɗoo Ousmane Paykun en, Moïse Gaza en, Général Malkis en, waytayɓe e maɓɓe, waytayɓe e maɓɓe. Brescia, ɗum ko nde saare men moolanaande. Brescia, ɗum ko nde saare men ka musiɓɓe men, suka, mawɗo, suddiiɗo e suddaaɗo, curɓuɓe, fow ka daaki woni ɗaɓɓude arsikeeji mum. Hiɓe jonnindiri juuɗe. Brescia non haray yo on anndu, ko fanɗi fanɗi wo ko fanɗi fanɗi, ko naɓitama wa 500, woni 500 pullo hino wuurde ɗon. Haa hewta 800, ɗum woni 700 Guinéen hino wuurde ton. Hawta winndiiɓe ka mojobere maɓɓe, e ɓe winndaaki ka mojobere maɓɓe. Mi accanay on nimerooji ɗi, fii kala faalaaɗo tawtude mojobere maɓɓe nden, kamɓe ɓe musiɓɓe men wontirɓe Brescia ɗon. Brescia non, en waawataa haalde fii mullere, ronken ƴeŋŋintinde, ronken mantude, ronken ɓantude fii sukaaɓe maɓɓe ɓe. Ɓay haray ɗon anndi hitaande feƴƴunde, ko ɓe Verona ɓe nodditunoo, ɗum woni 2023, ko ɓe Brescia ɓen, ko sukaaɓe maɓɓe ɓen foolunoo sukaaɓe fulɓe kala wonɓe e nder leydi Italie ɗoo. Ɓe wonno neeru neeru, hocconor hoore, hocconoran kufune, haa ɓe hewtoyi woni ka hoore fello dow, woni ka hoore weeyo dow. Ɓe fotti, ɓe Allah waɗi, hiɓe heɓi mbuuñe maɓɓe on, woni warge ɗen, ɓe nattori. Hikka non kadi ɓe adda non ɗen warge ɗe ɓe hendinoo ɗon, ɓe joƴƴintina. Ndaaren si tawii rowani, hari ko arsike, kaa ko ñeeñal, ko mbawdi, kaa haray ɓe feggi tun e muuɗum. Piihun gootun hino laaɓi. Kamɓe moodi Mamma Saliou, hikkaniiɓe en ɓen senngo ka ballon. E sukaaɓe maɓɓe ɓen, ɓe aray ɗo, ɓe holla kamɓe kadi mbawdi maɓɓe ndin. Mi anndaa non e ngol ɗo si ɓe naɓoray, ɓay lan anndi, ɓe Treviso, ɓe Bologna, ɓe Padova, ɓe Firenze, ɓe Milan, ɓe Bergamo, e ca'e hedditiiɗen, fow hino eɓɓani fii hollugol Brescia, awa rowani ko waɗi kon, ko ko français ɓeynta kon, wo ko par accident. Taw non, hara ɓe waaway on accident ɗon, ɓe waaway fennude hedditiiɓe ɓen. Taw non ɓe waaway ittude ɗe warge ɗon e hoore ɗe ca'e ɗe ɗe mi lintani on ɗo fow. Mi tamƴinaaki. Kono tun non, fii anndintingol on tun, kamɓe formation maɓɓe on, wo ka ballon, ko kamɓe woni ko Atlético Madrid, kaa ko Chelsea. Wo ko 4-4-2, kaa ko 4-3-3. Piihun gootun hino laaɓi e muuɗum, ko défense ɗo ɓe juyata. Kamɓe na e goɗɗo markuɓe, ko ɓe marku tun. Si ɓe marki wooturu, haray wondu iwata. Jooni non en annday non e ngol ɗo kadi, si ɓe waawa yaarde non kadi, haa ɓe ƴetta kadi warge on kadi e ngol ɗo. Kono piihun gootun hino laaɓi e nder muuɗum. Brescia ko saare moolanaande, ko saare ka duhiiɓe, saare ka mawɓe e paykoy, ka musiɓɓe men fulɓe daaki woni heɓude arsikeeji mum. Sukaaɓe men kadi wowɓe tappude mullere buy hino heewi e muuɗum. Ay, annde Brescia buy hino rewude ɗon, buy rewii ɗon, buy hino wuuri ɗon, buy hino heɓude alhaaliiji muuɗum e nder nden saare. Ay kamɓe, Moodi Mamma Saliou Ba, hikkaniiɓe en woni aflamjo maɓɓe on, woni lanɗo maɓɓe on, e Monsieur Mamma Saliou Diallo, woni hikkaniiɓe en ɓen ka senngo ka ballon. Ɓe nattoray e ngol ɗo kadi. En yi'oyay ɗum le 17 août. Bergame. Wata a tultu, ɓay menen men tultataa. Wata a tultu, ɓay ko saatii kon hino laatii, ɓay ko maa tun laatoo. Bergame, meɗen habbii on, ɓay Brescia kamɓe, wo ɓe tultataa. Wo non ɓe aray, ɓe ƴetta warge on kadi, ɓe nattora. Ɓay haray ko anndintingol on, itti tun 2018 haa hewti hannde, hiɓe tawaa kala ka mojobere nodditaa, hiɓe ton. Si tawii kamɓe ɓe yonaali misal, fii ko inte jokkere enɗan kon, mi anndaa haray ko saare honde wonanta e misal. Ɓay lan anndi, si innaama Treviso, innaama Verona, a ittataa ɗon Brescia. Maa si innaama Brescia, ko wattataa ɗon ko Verona, e ɓe Treviso. Itti ka jokkere enɗan woni ka leydi ɗo. Fii kala wiimi e himɓe. Mi accanay on ton nimerooji ɗi. Kala faalaaɗo tawtude mojobere maɓɓe nden, kala faalaaɗo arde, tappana ɓe mullere. Kala suka hooliiɗo kañum, himo waawi mullere nden, waawi arde tawta ɓe. Ɓay le 17 août laaɓay, maa laaɓa poy. Annden ko homɓe kadi e ngol kadi waawata naftorde warge ɗen? Ko homɓe kadi e ngol kadi waawata foolude sukaaɓe hedditiiɓe ɓen fow? Rendez-vous le 17 août 2024 à Bergame. Remen ton, Allah sankay, ɓay ko yeeso weeɓi. En esa. Fuuta Jaloo, ko ton men jeyaa. Mi yeggitaali Fuuta, ɓay ko ton men jeyaa. Fuuta Jaloo, ko ton men jeyaa. Mi yeggitaali Fuuta, ɓay ko ton men jeyaa. Fuuta Jaloo, ko ton men jeyaa. Mi yeggitaali Fuuta, ɓay ko ton men jeyaa. Mi faala heɗitoɗaa, nanaa mi yewte mbaadi.